Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaaɓe, min silmini dow mooɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo mooɗon Adamu Jibrila. Naam derɗiraaɓe, hannde bo mi waddani en laawol ngol goɗɗo tokkata yaha associya deydey numero WhatsApp maaɗa ha page maaɗa Facebook. Goɗɗo foti nasta ngal page to o tawa babal ɗo windi WhatsApp, babal ha o yerɓantama message ɗo tawa ɗo windi WhatsApp. To o memi ni yara mo nder WhatsApp maako dow numero maaɗa. Ɗuɗɓe ƴamtinoyam deydey ɓe yi ha page am mi associ deydey to goɗɗo nasti ha page am Facebook ni o tawan deydey numero am je WhatsApp ɗo windi WhatsApp. To o memi dow numero mai ni yara mo nder WhatsApp tan o yaha o waɗana mi message. Lawol ngolewol on tokkata on yaha on deydey on activa ɗo man ɗo on yaha on waɗa numero moɗon ha page moɗon Facebook. Arande mai ni to ni hande on premier warugo moɗon ha deydey chaine amin ƴonetenga Kuudal Plaku TV, on lara gal jungo moɗon nyamo on tawan babal ɗo windi s'abonner, on mema dow ton on abona nonnon on lora on tawan toɓɓere ba lenguru ni on mema ha dow toɓɓere je dow man ɗo, kanjum on hollata kala ko min jippini video fu on rattata on laran gol, ko min yerɓaigol ha nder group ji nonnon on habda gal jungo mon nano on tawan ɗo waɗi jungel on mema dow ton on tappana min j'aime hollugo video mai voɗi on nonnon ƴamol moɗon je on mari fu on winda on ƴama min ha nder commentaire video man ɗo. Derɗiraaɓe en nasta nder Facebook mi holla on deydey lawol ngol on tokkata on yaha on waɗa ɗo man ɗo. Arande mai ni to en nasti nder Facebook meɗen banni sai en wara ha ɗo profile ɗo on mema dow profile page man ɗo, to en memi nda ɗum page on sai en wara ha windi voir le tableau de bord, en wara en clika dow ton banni, to en cliki sai en dirta nda ha ɗo compte associé, nda monétisation, nda invité des amis, to en wara ha windi compte associé en wara en clika dow ton banni, to en cliki nda ɓe holli en aucun compte associé en wara en clika dow ton fahin banni, to en cliki nda ha ɗo babal waɗugo numero ha ɗo bo deydey en sufta pays je to en woni en wara en tefa Cameroon, mi wara mi tefa ha ɗo, to nda Cameroon ɗo mi tammi on lari plus 237 sai mi wara mi waɗa numero je mi yiɗi mi associya man ɗo, mi waɗa numero am 50 47 00 82, mi yi'a dow envoyer le code, mi yi'a dow ton banni, to mi yi banni ɓe yerɓanan yam code nder WhatsApp am, mi rena seɗɗa code man waran, to code man warai bo mi wara mi mema ha ɗo renvoyer le code, mi wara mi lesana ɗum seɗɗa to nda code man wari tammi on lari 901 sai mi wara mi clika ha ɗo ha confirmer ɗo, to mi waɗi banni ni ɗum affici ɗum joɗi sai mi wara mi vurta en wara en lara ba to goɗɗo nasti nder compte muɗum yiɗi lara page am mai, mi wara mi clika ha ɗo banni, to mi cliki nda deydey to goɗɗo nasti nder page am jonta o tawan banni bana en yi'ata ɗo, to memi dow WhatsApp ɗo ni nda ha ɗo waɗana mi message, to memi dow WhatsApp ɗo bo directement ɗo yara mo ha nder compte am WhatsApp o yaha o assana mi message. Habde on partaja video man ɗo be sobiraɓe moɗon woɓɓe bo ɓe lara ɓe bo to ɗo be deydey ɗo man ko en tindini, on yettama on yalanama khairu, derɗirawo moɗon Adamu Jibrila mo Kuudal Plaku TV. Wassalamu alaikum.